Haray Allah subhanahu wa ta'ala himo hulɓinirde en ko ko wi'ete ñande darngal. Himo hulɓinirde en ko ko wi'ete mayde. Himo hulɓinirde en ko ko wi'ete yiite jahannam. Himo hulɓinirde en ko wi'ete ko lette makko ɗe. Fii honɗum? Yaama jo heɓa ɓernde huloore. Yaama jo heɓa wonnooɗo e waɗde bakkaat o tuuba o rutto e Allah subhanahu wa ta'ala. Yaama jo ɓerɗe ɗen hoya. Yaama jo ɓerɗe ɗen tuuba rutto e Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum Allah daali, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah, wa law anna ahlal kitabi amanu lakana khayran lahum, minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun." Haray musidɓe julɓe, hulen Allah subhanahu wa ta'ala, kalkilen ko ko wiyete mayde, kalkilen ko ko wiyete kaburu, kalkilen ko ko wiyete darngal, kalkilen ko ko wiyete peesaneede golleeji ɗi, kalkilen ko ko wiyete sirat, kalkilen cuuɗi ɗiɗi hino ton, imma suudu ka aljanna, imma suudu ka yiite. Kalkilen ko honɗi, ko hondu e ɗiɗo ɗiɗi maranaɗen musidɓe julɓe. Sahabaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen, ko ɗum ɗo wonno susi maɓɓe, ko ɗum ɗo wonno miijo maɓɓe, ko ɗum ɗo wonno annde maɓɓe, ko ɗum ɗo wonno suno maɓɓe. Ko honto e ɗi cuuɗi ɗo ɗiɗi woni ko ɓe marana? Hannde noon enen ko à contraire. Hannde enen suno ngon ko hombo? No mi yarata Europe, no mi yarata Amérique, ko yimɓe njelo woni e wartaade fii yawgol Angola, ko yimɓe njelo hannde woni e wartaade kala ko e fii yawgol leyɗe Porto, ko yimɓe njelo woni e yeeyude galleeji mum, yeeya magasinji mum, yeeya biyenji ɗi tawata ɓiɓɓe mum waawayno foɗɗitoragol ɗum suno mum ngon fof ko fii yawgol leyɗe Porto. Ɓe alaa e heɓude suno fii qabru maɓɓe ngun. Musidɓe julɓe, kalkilen. Ñande fof ñande hiɓe rewde ka berdeeji. Hannde si ndaari wano Guinée Conakry ka ɓe wiyata ɗon Cameroun, ñande fof ñande ko njelo woni e rewde ɗon, kono ko njelo woni e yeɗɗitaade ka berɗe ɗon. Ko njelo woni e annditude kañum kadi si ko ɗon maayi ñande goo ko ɗon surrete. Si ko Europe ñande fof ñande ɗen rewde ka cimetièreji, ko yimɓe njelo woni e yeɗɗitaade. Ɓee ɗoo ko enen e maɓɓe wondunoo ka dow leydi. Hannde ɓee ɗoo wontii ka nder leydi. Nde hiɗa ñaama haa haara, hiɗa jala kankita. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe tawno sahaabaaɓe maɓɓe ɓen hino jala. Nelaaɗo maaki, si ɗon reenunoo ko mi reeni, maa hiɗon anndunoo ko mi anndi, la dahiktum qalila, wa la bakaytum kathira. Si ɗon reenunoo ko Allah woni lan e hollude kon, maa hiɗon anndunoo ko mi yi'i ka asamaawuji jeɗɗi, maa ko mi yi'i ka yiite jahannam, on jalayno seeɗa, wullon ko ɗuuɗi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓay maaki ɗum ɗo, sahaabaaɓe ɓen fof wulli ka nder juulirde. Kono enen hannde en nanay ɗum ɗo. Hay e gooto e men ɓernde mum hoyataa, a yi'ataa gonɗon, gongol, gonɗon hay e gootol ka yiitere on tigi. Sabu honɗum? Hubbu dunya wa karahiyatul mawt. Yiɗugol aduna e añugol mayde. Subhanallah. Allah daali subhanahu wa ta'ala himo anndintinde en ka Qur'an. O inni, "Wa yawma yuhsharu a'da'u Allah ila an-nari fahum yuza'un." Wo kalkili, anndite, anndite tuma ñande men mooɓindiroyta ayɓe Allah ɓen subhanahu wa ta'ala, fokkintingol ɓe ka yiite jahannam. Fahum, tawa kamɓe, yuza'un, yani ɓe daase. Malaa'ikaaɓe no waɗi kolombooje ka daande maɓɓe. Hiɓe jolka jolokooji no naatira ka duburu maɓɓe, no yaltinira ka hunduko maɓɓe, hara hiɓe daase. Hatta iza ma ja'uha. Haa si ɓe addaama ka damal yiite jahannama, iyadan billah. Enen musiɓɓe julɓe, en hulataa Allah subhanahu wa ta'ala. Enen hiɗen sikka ɗum ɗo ko fewndo Nelaaɗo tun, kaa ɗum ɗo ko taali, kaa ko yimɓe Fir'awna, kaa ko Fir'awna. Enen kadi ko en tagu mo Allah tagi, ko en banu Aadama. Allah daali, "Hatta iza ma ja'uha." Haa si tawii ɓe addaama ka dame aljanna, ka dame yiite, iyazan billah, afwan. Si ɓe addaama ka dame yiite jahannama, iyazan billah. Hara malaa'ikaaɓe no daasa ɓe. Hara ɓe ɗon no yeƴƴitoo, inna malaa'ikaaɓe, "Irhamuna, irhamuna, yurmee men." Malaa'ikaaɓe wi'a, "Wa kayfa narhamukum wa lam yarhamkum arhamur rahimin?" Ko honno menen men yurmorta on? Jogiiɗo yurmeendeeji 100, jogiiɗo yurmeende ɓurɗe huttitude yurmeendeeji ɗin fof, o yurmaaka on, ko honno menen men yurmorta on? E enen eɗen miijitaade ɗum, musiɓɓe julɓe. Enen eɗen miijitaade nden ñande, eɗen miijitaade ñande Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, gooto kala e men yo heblo fii argol daro yeeso Allah. Allah peesana mo golleeji makko ɗin. Nden ñande, neeniraawo aray daro yeeso ɓiɗɗo mum, inna ko ayo ɓiɗɗo am. Ko min sowi ma lebbi 9 e balɗe 10. Ko min bambu ma duuɓi 2 ka ɓaawo an, ko min muynin ma ka endu an ɗo. Jemmaaji buy mi ɗaanotanooka sabu muuseendi ma. Jemmaaji buy mi ɗaanotanooka si a weelaama. Lan mankiri barahun gootun, okkan kun mi naatira kun ɗon aljanna. Mi torike ma, mi jeejii ma, ko ɗun ɗon tun mi tori ma, ɓay yo ɓiɗɗo am. Ɓiɗɗo ma mo ne'uɗaa, ɓiɗɗo ma mo jannuɗaa, ɓiɗɗo ma mo yanganiɗaa, o inna ko onon yo neene. Hannde si on torino lan goɗɗun goo ko wonaa ɗun ɗoo, mi okkayno on. Kono hannde neene, si mi okkii on kun barahun gootun, mi alaa ka mi ittoya kun. Ɗoo ko yiite jahannama woni yeeso am. Maa ɗun malaa'ikaaɓe no ɓaawo am, neene, mi waawataa on okkugol kun barahun gootun ɗoo. Subhaanallah. Si neene maa torinoke ma ka aduna gaa, kala ko ɓe tori maa ko marɗaa, okkayno ɓe. Hay si mayde ariino innii ko an e neene maa hombo, a ƴettayno hoore maa, neene maa wuura. Inna neene, mi waawataa on okkugol kun barahun gootun ɗoo. Mi waawataa on okkugol kun ɗoo haa ɗun ɗoo wona sabu ka mi naata min yiite jahannam. O daroo, o yi'a neene makko no huccita, neene makko ne'uɗo mo, subhaanallah. Neene makko yanganiiɗo mo. Neene makko duuɓi 2 no bambi mo ka ɓaawo makko. O inna okkan barahun gootun mi naatira.